oɗon jokkirade refi fulfulde yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamo de France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale moon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi oɗo subaka altine balɗe tati lewru jeetati ɓuuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom alhaali ɓeɗannotoɓe ko alda e sariya gam natude to leydi Espagne fedde daranide hakkeji yimɓe Maroc holli mette muɗum nde namdima tefore labtude nundude waɗe nde ñiŋi darde hooreɓe Maroc e o alhaali Espagne holli ko capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo maayi Maroc kañum limi ko 1 ma en kero goto e yimɓe nde fedde AMDH to Cameroun Paul Biya horejo leydi ndi omo selli omo hisi golle laamu ngu no jokki dartaki o artani nder leydi ndi e ko ɓoyata ko ɗum holli gouvernement o ɗi konngudi ko caggal haala mawka ko haɓɓodi e fodde lebbi ɗiɗi ko Paul Biya yiyaka nanaka e nder ndi leydi Cameroun duuɓi 43 omo laami omo yaare e duuɓi 49 ma en keɗo e nde toɓɓere ƴettano ko ngol laamu Cameroun to Mali kam Moussa Mara horejo jagorɓe kiiɗo leydi ndi accitama kaso aset faltiɗo o timmini happu kaso mo taƴanano hewɓe nder e caggal leydi beltorima ngol accitugol makko Moussa Mara jaati noddi maître Tall accite ko ɓuuri yawde yeccade bisimilla moon limore ɗannotoɓe ko alda e sariya natuɓe to Ceuta na ɓeydade ko famɗi foof capanɗe jeeɗiɗo ɗiɗo maayi ɗum holli hooreɓe Espagne ɗum ko caggal nde ujune yimɓe tawa ko ɓuuri hewde mabɓe ko koreji Maroc jotti e nde suurorde Ceuta fedde Maroc nare daranide hakkeji yimɓe namdima tefore laaɓude nundude uddite nde ñiŋi daƴƴere hooreɓe leydi Maroc nde holli wonde mette mayre goƴe mabɓe ko holno o alhaali wawi waɗirde tawa hooreɓe leydi ndi tinani matani keɗoɗen Saïd Tebel goto e tawaɗo e nde fedde. Il faut qu'il y ait une enquête sey tefoore laaɓunde waɗe to bange Espagne e Europe fo saabu o alhaali wona tan hande feƴƴugon ɓe yimɓe kana ɓura non luggude woɗɗum yimɓe hewɓe jokolɓe ɓe ɓurata duuɓi 25 na won sukaɓe jangoɓe mawɓe kasin ko koreji Maroc jeeyi gurdam muɓɓen ɗo jogamayi na won woɓɓe koreji muɓɓen to heddiɓe majji ɗo eɗen jiɗi ko laaɓi andude no ɓe kewtiri to ko tolni kilométre ji 800 o no ɓe gaɗi feƴƴude ɗi laawi paddade TGV jaati o société ɓurɗo tidde paasi puɗɗuɗo doggude ko ɓooyaani wonno ko ɓe jokolɓe naati yottade to ɗum ana firta tan kibaru majjum saakama yiiloke e keɓal ballal hooreɓe yoga ko nandi hono ɓe yamiraɓe jehe nan yimɓe na jaha on jii kewam yimɓe ɗam ɓeydi ɗum e ko yaaji na haani ko yimɓe piirdane ko waɗi ɗum. Donc là, ils doivent s'expliquer sur ça. jagorɗo Maroc halfinaɗo kisal holli hanki kiiɗe alerte limore aranere nde ɓe keeɓi mayɓe e ɗe ɗan lule ko alda e sariya koɓe 1 ɓe ko ettinoɓe ɗe balɗe cakkitiɗe lumbude maayo fewde Espagne immorade e Maroc 10 mabɓe ko yooliɓe goɗɗo o immi koye dow hayre e dow montagne yani hakkude Phoenix e Ceuta ko ɗum holli ƴettano konngol jagorgal hono Rachid El Halfi o ɓeydi wiide Maroc ana jokkodiri Espagne gam limude walla heɓtinde mayɓe ɓe tawaka e banggue Espagne.